weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dinguiray fallemma kon waktu yoni ha to ñoro masina kame jombu ko ene jeeya e gardidi kabruji men police nationale leydi ndi hanki huccodire ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓe kolliti seppoji baɗɗi hakkude alhamisa e aljuma ɓe teskimen worɓe joguitiɓe armeji kene tolno e temedde jeeyo neɗɗo nanggama hen hewɓe hen kollitama ene joguiti armeji kono kadi hoɓɓe ene tawe hen to leydi Mauritanie jillu hoorejo leydi ndi toon to leydi Égypte hakkude mi nanda mum Abdel Fattah al Sisi ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe no fewi ko fade banggue gollodiri hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha tenti jokkodiral hakkude koninkoɓe leyɗele ɗiɗi ɗe to leydi Mali ɓooyata hafinaɓe tokka e Bamako mbatta yadirta banggue laana jordi wi noon ko jagoɗo tambiɗo ya ngara ɗum fuɗata ko jeenayi nduɗo hen lewru kabruji men mana wen ha to Guinée Conakry kene tolno e sukaɓe jeeɗiɗo taw ko rewɓe waɗanaɓe examen mumen kamin mbasi pittal men laana mabɓe yuwi hanki oto noko biyeɗo Kourala ene tawi nder leydi Guinée ma en jaa ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire Nigéria Afrique du Sud ha to Soudan kame Guinée Bissau ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi gorelte hewɓe cettima dañi hen jaame afiya gorelte ko haako moƴƴo iwru ko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma hewɓe hutortoɓe gorelte kolliti dañi hen afiya hay ñabbuji gowɗi ɗi jangtonoka ko fati gorelte ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité yanoɓe yogay ñabbuji goɗɗi ɓe kolliti ndeki yo kiiɗo hen lekki kawisaji mawɗi ene safra gueɗe kewɗe hayɗe kalaka an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru sukara caɗele gorago sa jokkodire gorelte joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga donka ɓolsitade gam jaaɗo ɓandu jokkodire gorelte sa yeehi to site mabɓe internet a windi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorelte so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto Galoya Aissata Touré 77 695 43 01 so tawi koto Bamako Mali jokkodirta koye Adama Alpha Ba 79 23 74 88 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique Abou Sokoral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe kawisaji lekki mawki e jeese meɗen ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi holliti on joguiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa ceerno jibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en kollaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde
nonne kadi jabet e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi anoddimo arokkimo indema e inde nene mawo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi. ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli. ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogui pegge e usula ene nelde e kala bangueji ene itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele o ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗu, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno jibisi ne jogui miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nette. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde joyi korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullaahi saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye khalifa général mo Tijani woni Serigne Babacar Sy Mansour gonnoɗo caggal leydi e safara muɗum dartini safara mum arti e nder leydi Sénégal ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal wi goto e taniramakko biteɗo ceerno Habibou Sy woni Serigne Habibou Sy o holliti wonande leydi makko ɓuranimo cellal makko wawa wonde caggal leydi omo laara leydi ne waydani hen o wasa artude e nder leydi makko kono kadi mawo joɗode e mawɗo leydi ndi Sénégal gam yewtidde muɗuma kono ɗo saaha erago makko jaam duumiɗo nde artata e nder gendi leydi Sénégal keddotoɗen koye Sénégal communiqué hanki mo commissariat mo commissaire Ibrahima Diobé yaadi mum woni police nationale leydi ndi moɓe jaltini jamma hanki o sanga wonande caggal kabaruji 20h to jayinde RTS ɓe kolliti wadde ɓeto golle ɗiɗo hen seppoji ɗiɓe jii hakkude alhamisa e aljuma ko seppoji kewɗi doole kono kadi ko seppoji baɗɗi fitinaji nder kono kadi ko seppoji ɗi ganduɗa baɗɗi gueɗe kewɗe nder ko neɗɗo foti artirde haqqille mum laara ma yiitu hen ko heewi nde tawno ɓe kolliti seppoji ɗi ne soomi nder muɗum joguitiɓe armeji taw kadi woni hen jogui ko armeji guerre woni hen jogui ko pistolet ji woni hen jogui ko jaseji ɓe nanguira ko butelaji ne mbaɗa pétrole nder ne waɗa tekke ɗum woni koɓe duppirta ko mbiyata cocktail molotov ɗeɗo hen gueɗe kala tawama hen kene tolno e temedde joyi neɗɗo naggama hakkude sukaɓe mawɓe kono ɗo saaha loskoji kewɗi ene jokke oɗon fannuɓe e rima noon wonande population nde gollodirta e police kame gendarmerie ɓen gonɗo hen tan ko nden kay kisala ɓiɓɓe gendidi kala kono kadi ɓe kolliti e nder limore yaltinade kene tolno e 16 fittandu hewɓe gañiɓe teskama ɗiɗo hen fitinaji baɗɗi hakkude alhamisa e aljuma ɗum noon koye Dakar ha faynma toon to Ziguinchor keddotoɗen koye Sénégal hewɓe kay e jaydeli garti ko fadi banggue police FDS gam yiyede wonande gorko goto banoɗo t-shirt boɗejo ne jogui fetela nde felli ha gayni kañumne naati koye oɗon oto hol on jeyde sababu wadde recruté nerveji gam heedande banggue police
hayso tawi woni police joofi ko peɗeli wonande e nder seppoɓe won teskaɓe hen ɓen addani ɗumen ceppugol ko wona ɗum ko Pastef e communiqué moɓe jaltini kamɓene ɓe calima wonande ko police haali ko wiide won wonɓe nder ene pella ko ɓe jeeyi sababu ni pittali kewɗi heddade hen kamɓe ɓe joofi peɗeli tan koko fati banggue armée leydi ndi ha tenti noon police nationale leydi ndi kamɓe gendarmerie ko ɓen jooɓi pittali ɓen sappo ɓe ne wawno wadde guila tan 2021 kono kadi kamɓe Pastef ɓe erima moɓodiral manggal no fewi watta ɓe jatir caggal yoɓe jokku moɓodire mabɓe e nder leydi ndi gam hollirde ha hande ɓe jaɓani neɗɗo mabɓe ko nanga ko fawa ko tene kadi ɓe ɗaccirta noon ɓe jatirta hen caggal ɓe to golle kelgol bankaji e nder Dakar teskama no fewi to Pikine Banque of Africa ko noon kadi bowa kañum e hoore mum Eco Banque noon kadi Banque Atlantique ene wonde Banque Dakar mo mbiyata BDK ene wondi kadi e banque mo ganduɗa IBOA ɗiɗo hen kala dañi helede hen taw kadi koye ɗiɗo hen seppoji bannoɗi hakkude alhamis o kam ene wondi e aljuma o basketteur sénégal najo keptinaɗo no fewi woni Gorgui Sy Dieng kañum ne yalte deƴƴere mum o holliti o porti plainte fade activiste goto tawete to États-Unis d'Amérique kewɗo wukkidde konnguɗi mum kamniɗi farnuɓe leydi Sénégal ha tenti ɓakkude ɗum e mawɗo leydi Sénégal on woni Ousmane Tounkara onon holliti wonande nerveji mbaɗaɗe recruté ɗi ƴettaɗe ɗi ne hen oɗon basketteur on noon holliti hen metti mum mawɗe no fewi taw ala hen kono kadi portimo plainte on plainte naati juuɗe avocat mum ne anda cité mo woni ɓoyata ma wonno tayo nde ɗon ñawore maître Ciré Clédor Ly ko avocat mawɗo no fewi kono kadi ko avocat Ousmane Sonko waɗi haalande muɗum e nder haalande o erima national leydi Sénégal e international windere kala ha tenti kadi e halifaɓe diine kala nde kalata e ɗum ɗo hen kene tolno e 500 police ne tawi ne hurli galle Ousmane Sonko toon to cité ker Gorgui o holliti ɗum ɗo hen wona hunde fonde wonde tene kadi on belum koko owna no fewi ɗon ɗo woni nder galle muɗum o holliti noon ɗum ɗo hen foti ko haalede hen to Touba Serigne Amdi Modou Fall kam woni gardiɗo Baye Fall en yettini ɓattake khalifa général mo Mouride woni Cheikh Serigne Mountaga Mbacké ɗum ko caggal nde eri ñande aset jawtuɗo e no wonande Baye Falluji ɗi yo jaltu nden wuro Touba ngo hanke o message on yettima Baye Falluji gonɗi e nder Touba kala ha fanma Mbacké oɗo saaha kalɗo jiriɗa ko Baye Falluji ɓooli jirloto e wuuro he ɓe keeɓi noon yamirore ko wiyete ndigal kala kaymoɓe nanguine waɗa ko fewani e wuuro he yoɓe jaltin ɗum wuuro ngo ko ɓuuri yawde ɗum teskama noon oɗo saaha jaam duumiɗo ene teska toon to wuuro Touba Cheikh Bara Ndiaye baɗɗo hoore mum ko ceernajo kono kadi ko chroniqueur toon to Diaynde Walfadjiri kam wiya teb subaka hanke o to galle muɗum waali jamum kadi toon to commissariat mo police ɗum ko caggal nde o caggal konnguɗi makko ɗi o noddi fitina o noddi kadi moɓodirɗe ganduɗa taw nodditi hen ko addude caɗele mawɗe no fewi kono hawɗo saaha losko ene jokki e ko nodduno ko gartaten ha joni keddoɗen koye Sénégal jagorɗo sembeji leydi Sénégal woni maître Sidiki Kaba kam woni jagorɗo kono gendi leydi ndi jaɓɓima hanki navire mawɗo no fewi mo OPV 58 taw ko navire patrouille mawɗo bawɗo rende maaje kaɗɗe gendi leydi Sénégal wonande ɓen wujjittoɓe ene gawa e nder maaje kaɗɗe leydi ndi beele marine national leydi ndi pour wawde dañde doole on patrouille inniraɗo waalo woni inde makko no holliti wonande ɗiɗi goɗɗi nanayi lawol ngara ɗum ko laamu leydi Sénégal wanno on commande e laamu leydi France guila tan 2019 ko joni ɗi gasi ɗiɗi keddiɗi nana ngara goto yettima hanki hollirama gendi leydi ndi julde taske ɓooyata julde taske 2023 koɗo tan e balɗe seeɗa Samba Jobin Ka ko jagorɗo taw kadi ganduɗa o haalata koye ɗemngal hoore jagorɗo gendi leydi ndi o holliti wonande état o itti kala ko wiye taxe walla tan mbiyen impôt pawetinoɗe ɓen aynaɓe walla ɓen tefankoɓe addoɓe jawdi mumen kene fotta wonde 1,9 ujunere dammuwol oɗo saaha yoɓata beele kadi ɓiɓɓe leydi mbawa dañde dammuɗi mumen ha no hannirta ni hakkude Mauritanie kami Mali siftindon kala hitande leydi Sénégal ne heewi addoyde daabeji mum walla mbiyen jawɗi muɗum to Mauritanie ha faynma toon to leydi Mali suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal
udditi subaka hande o demude mum ɓen sarɗiyankoɓe taweteɓe toon ɓe lulima kono kadi lulde mabɓe maɓe jaadu e jagorɗo cellal ɓalli ma artanɓe ɓeeto golle cellal gendi leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen aɓena e haala taw ne teskaka noon taw ala taw fitinaji a baɗɗi hen jeheten ko ton to Ziguinchor taw yin toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kebe hol kabruji garandena to Ziguinchor holno finiri mbete toon ne deeƴi walla ala holko keewi toon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Kun salam wa rahmatullahi ta'ala wa barka sar Abdullaahi sar salmitama e ɗemngal hettoɓe Weltare TV kaburuji garanden ɗo e nder Ziguinchor jeeyi hanki musɗode waɗi ɗo e leegal biyetegal Kadior ina wayno musidɓe ɗiɗo worɓe sukaɓe ɓe mbaddi probléme hakkude mabɓe bonnogas ha hen goto wi goɗɗo on paaka nde yettinto hôpital taw ruttima e joomako kanko juuɗo paaka o noon o unima e ladde o yiyaka seno mima ɗon eɗen gandi en kaalino ami Tamba ko mawɗo commerce aji gonɗo ɗo hen magasin aji makko ɗiɗi ɗi o yenno baguiji ɓe gujji ɓe duppi nde ɓe gari nde ɓe keeli ko camara surveillant o ɓe mbuumi ɓe duppi bitiko o ina wayno noon camara surveillant o yaltiniɓe koɓe mbuumi ko ala ko nafi hen ɗiɗo hanki ina gonno e wellamma ina kurtina rewɓe mumen ɗon mbiya teeɓ kurtima gendarmerie nawi heddiɓe ɓene ina wayno jaggama ɓe goni jeegom hanki e leegal gotal ɓene tawa ko ina ɗani baguiji ina tuggilita heɓal ma leŋema kamɓe neppidinira tan ko ciinuji fewde to e kaso eɗen gandi hanki kadi camion mawɗo jaggama ɗo henna camion woni waɗi forot ina rimbi sukara ha heewi ina rimbi tamate to lesto tawama ko armé militaire en ɓe jaggi ɗum armé ɗe no andama ummi ko Gambi kono no anda ko holto feewi ɗum ɗon woni ɗo henna e nder Ziguinchor hanki eɗen gandi holɗum événement baɗɗo guilañal alkamisa ha yettanma ñande altine le wuro ngo dey ina wayno deeƴi tuggandema ñande aset kikiɗe fewde joni yahata ko ha 8 heures jamma sukaɓe ɓe jalta ɗon e 9 heures jamma ɓe gulna ɓalli mabɓe hakkude mabɓe e policier ji ɓe natta ɗum woni ko kewi ga ene ñalawma o noon kam ne kalmi activité ji ɗi ne jaaha jamma e ñalawma Bignona noon koko baari lawol circulation rudde Dakar o ummade Dakar fewde Ziguinchor ummade Ziguinchor fewde Dakar ina wayno natata ko yaltata koɓe baaraɓe ɗiɗon laabi ɓe cuwa taw bartude ina way noon e yamirore directeur police o ko haali hande ko golle ɗe fof yo ɓamtu ina yakora hande garage o ma waw yaade ina yakora kadi dennangal golle ɗe maɗe mbawa yaade marché Bukor kam tuggandema gueɗeñare aset udditina baafi muɗum heddi ko commerce aji ɗi ɓe uddita ɓe udditani kono noon kam ina wayno sar Abdullaahi sar caɗele ngala ga hen hay hunde taw ko jaam tan nana e cengle ɗe foof Weltare TV musidɗo Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗa radio Ziguinchor jokkondude sar Abdullaahi sar yo Allah ko walde jaam Amadou Ishaqa Kebe to Dakar tattaji ɗi dogi subaka hande o ko wona ɗum ko woni école aji uddinnoɗi kono noon ɓoyani woni hen kadi guddidam teskede sukaɓe hewɓe jaltani gam nottoyede hayso tawi woni won sukaɓe yaaɓe école a hewani no feewi keddorɗen ha joni koye jeheten ko toon to leydi Guinée Bissau hanki ko sumgoji juɓɓina toon ɗin sumgoji juɓɓinaɗi toon to leydi Guinée Bissau hanki 4 juin ko gam suɓade sarɗiyankoɓe mumen kene tolno e temedere e ɗiɗo sarɗiyanke ɗum noon ko hanki waɗa kono noon jencudine ɗamina ɗo e janggo talata so tawi yaltine gasa ma hoore jagorɗo keso goɗɗo a toɗɗe ko wona ɗum ko noon wonande kene wona hittande ko hoorejo leydi Oumar Sissoko en mbaalo derguinno nduɗon suudu ha laaɓi joni noon koye hanki ɗin sumgoji gasi ha laaɓi ɗo e janggo ɓe tijji jencude ndi ma yaltu ha laaɓa koto leydi Sénégal keddotoɗen en jiiɗino jokkodirde musidɗo men Congana taw waddi men e muɗum ko ceerno Abouli kame Saydou Silla kunjo kono noon en keɓanimo gam teskede wonande sukaɓe Sénégal naɓe woni hen finoɓe toon to Mila mbaɗi subaka hande altino jango mumen e consulat Sénégal tawte to Mila ɓe dañi bonnude toon kayitaji kewɗi ɓe liɓi men e leydi ma en garto e oɗon kabaru so tawi en keɓoyi kanko on Congan taweteɗo toon to Mila to consultant ma en garto e oɗon kabaru sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani hoorejo leydi ndi taweteɗo toon to leydi Égypte hakkude makko e nando makko jaɓɓiɗomo toon to Sarmel Cheikh woni Abdel Fattah Al Sisi ɓe mbawi yewtidde toɓɓe kewɗe no fewi ɗen toɓɓe noon ne hen jokkodiral
hakkunde leyɗele ɗiɗe taw kadi ko jokkodiral payodingal no fewi bangal gartam waɗani gartam hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi ko tenti faggudu nonne kadi domaine to banggue jokkodiral hakkunde koninkoɓe leyɗele ɗiɗi ɗe kono kanko hoore leydi Mauritanie o yahani goto mo yahde c'était timmuɗo e domaine aji kewɗi ciifama toon gam ɓeydude jokkodiral golle e cehilagal hakkunde leydi Égypte kame leydi Mauritanie kono ɗum ko kanko hoorejo leydi kanko hoorejo leydi Égypte Abdel Fattah al-Sisi o holliti wonande hoorejo leydi Mauritanie ko dariɗo tene kadi gam yidde ƴellide faggundu gonagal leydi Mauritanie kono ɗum ko hoorejo leydi Mauritanie bismima hoorejo leydi Égypte to leydi Mauritanie nde wawata yillade toon yiya bertidi leydi ndi no woori gam leydi ndi ko leydi so tawi tan ngaalu waɗama e mum ko leydi beldi gollade no fewi kanko hoorejo leydi Mauritanie kikiɗe hanke o joɗodima e étudiaji Mauritanie naɓe taweteɓe e nder wuuro ngo taweteɓe toon to leydi Égypte ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi o hunima ma walliɓe to banggue finance maaji taw kadi ɓen étudiaji wonɓe toon mbawa jokkude golle e jangde mumen taw kadi bourse mumen ene ara no foti wawde ardude ni police nationale leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe nangi gorko tumanoɗo kañum duppi otoji tati ɗum koto Arfat kanko no wonnanga koto ɓogge loskoji luggi noon ene hen gam tumedemo e kala saaha gueɗe patuɗe ɗin fanne ha tenti noon 2022 wonatino juuɗe ɓen police aɓe al akhbar wonande la cour suprême holliti heeɓi kene tolno e capanɗe jeegom recours wonande ɓen wullittoɓe wonande sumgoji municipal ɗi kala ndewani lawola ɗum noon ko wayno ambuta ha fayma kiifa woni nokkuji goɗɗi taw koye sumgoji 13 mai taw kadi gandani tijja sappo nduɗo hen lewru joƴƴinede ɓen disodirteɓe région ngaji ɗi kala 13 mo nayaɓo parani woni mo guidi makka tambiɓe météologie leydi ndi to banggue weɓe kolliti oɗo saaha ndungu naati kono kadi ndungu ngu teska natata ko 9 lewru juin ma wat baade kono kadi ko baade wis e nder leydi ndi ha tenti noon ko wayno diwan adrar e ko takki ɗum kala ñande 12 ha fayma 14 ma toɓo kadi jippo e nder leydi ndi kono kadi ɓe kolliti ko toɓoli seeɗa gam teskede ndungu oɗo saaha fuɗɗima urde nder leydi ndi Mauritanie sengi wi to leydi Mauritanie Algérie toɓoli kewɗi jippiɗi toon ñande aset jawtuɗo hen no heccenke o ɗin toɓoli caabima yimɓe jeegomo yoolade e nder nokku biyeteɗo Sadia noon ko wuuro ngo ganduɗa ko calli mawɗi tawete toon sukaɓe hewɓe jaade ndiyam ɓuuri hewde ko sukaɓe ɓe duuɓi jeeɗiɗi duuɓi nayya duuɓi joyya ko ɓen ɓuuri wasde hen pittali mumen sengi wi to leydi Algérie ko to leydi Mali paaɗen armée leydi Mali ɓe kolliti e nder communiqué moɓe jaltini kene tolno e nogas wonande harbiyanke joguitiɓe fetilaji ɓeɓe innita seɓɓittiɓe ɓeɓe jaltini dingiral haare woni ɓe jooɓi pittali mumen e nder pala woni e nder pala Mali ko koɓe mbiyata opération kele tigui kene fotto wonde 12 e mabɓe nanggama jeeɗiɗo tuumaɓe taw kadi ne mbadda malde mabɓe mbiya teb e wonde motoji mumen nogas e mabɓe mbara kene wona koninke goto wasen fittano mum 12 taw koto banggue koninkoɓe gañi hen 32 taw ko jawdi dammuwol woni ko tetta otoji tati koninkoɓe nawanoji woni ko tetta hen bonna hen pitti kewɗi taw ko pettoji woni kala ko bonna tetta ɗum noon wi ko joguiɗo konngol armée gendi leydi ndi ko nder diwan Mopti Bandiagara ha fayma nder diwan Ségou woni koɓe mbaɗi nde ɗon fiyande keddotoɗen ha joni koye Mali jagorɗo ya ngara woni madame Dembélé Médina Sissoko waɗi haalandimo o holliti ñande 9 nduɗo hen lewru ko nden laana jordi yahoka hakkude Bamako e Khaye hakkude Khaye fayma kitta Kulikoro Bamako kala wonande ma fuɗɗito taw kadi ko laana commercial gam ƴellidde jokkodiral hakkude Bamako e Khaye ɗum noon fuɗɗito ko on no 9 nduɗo hen lewru e wiidemo kanko jagoɗo yeeso ɓen gollotoɓe ngol ɗon lawol laana jordi ko fate banggue référendum sumgoji tijjaɗi 17 nduɗo hen lewru taw ko sumgoji membitel wiide eyi walla ala ko fate banggue référendum tugnorgal leydi ndi l'organisation de la société civile
juɓɓini jonde mumen mawde no feewi nden jonde cate kewɗe ene tawti ɗum ngam yurnitade ko fati banggue ɗiɗo hen sungoji e o campagne gonaɗo kamɓe noon ɓe ɓatti ko wiide eeya ñande 17 nduɗo hen lewru aɓe jaadi e oɗon waylo mo laamu transition yiiɗi addude ko fati banggue hollide ɗuma ɓiɓɓe leydi ndi kala sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry paaɗena Guinée Conakry sukaɓe rewɓe jeeɗiɗo taw kadi kamɓe kala koɓe janggoɓe woni lycéen kamen mbasi pittali men e nokku biyeteɗo Kouroussa noon ɓe giwno ko Kouroussa ɓe giwno ko Kouroussa ɓe goni laana ngam fadde ɓe centre examen taw kadi ganduɗa ko hande ɓe ponno fuɗɗade ko kan laana yowi kamɓe kala ɓe mbasi hen pittali mabɓe e wiide jagoɗo jangde gendi leydi ndi to Burkina Faso wonande uddama jayde ɓurnode wawde heɗede walla ni ɓurande wawde jangguede taw ko jayde privé nde SEP taw kadi ko jayde nde ganduɗa ko privé nde uddiraka noon gam to banggue laamu koto banggue impôt gam teskede ɓe joɗima dumunna juɗɗo ɓe joɓani impôt ji mabɓe kono kamɓe ɓe jaltini ɓattake SFPP ɓe kolliti mette mabɓe mawde no fewi ko fati banggue uddugol o saaha tiiɗalla gonaɗo yoga e jayndeli mbawata yebde impôt ji mumen so tawi ala ko nannata ko caɗele mawde so watti en uddo kadi wonani caɗele gendi leydi ndi ten leydi ndi ene hatujine humpitade kala ko yahata e nder gendi leydi ndi ñalawma hande o ko ñalawma haɓade kala kene bonna taaride e nder windere nde kala ɗum noon Côte d'Ivoire hande rewɓe mum darima gam haɓade kala kene bonna taaride ɓuuri wawde bonna taaride ko mbusuji ha tente bidon ngaji ɗum noon to Abidjan ha fama yippugo rewɓe hewɓe hande ko sakuji jogui ne guitta mbusuji kamɓe bidon ngaji kala gam yidde haɓade waylo taaride e ko addata hokkere yooro kono kadi teskede kala gadduɗo kene fotto wonde kilo taw kadi ganduɗa ko bidon ngaji walla mbusuji ne heeɓa buuɗi sappo ɗum noon ko hirjinde yimɓeɓe lawƴude weewde tawno mbus bonata tene wara leydi ɗonne kadi mbusuji kamɓe bidon ngaji kala gam teskede oɗo saaha caɗele yimɓe guuri e nder windere nde kala ko ɗum jeeyi oɗon sababu to Nigéria ko bandiji ñande asende mbaɗi jangu mumen e guure jeegom ɗen guure jeegom ɓe dañi yoɓade pittali 30 jamburu en taw ko yimɓe mbiyani mbaɗani wi police ɗum noon ɓe mbaɗi ɗuma koye nder état mo Sokoto nokku biyeteɗo Tanzazane tawe e nder état mo Sokoto ko toon bandiji joguitiɓe armeji wonɓe moto ɓe keptinaka ɓen mbaɗi ɗiɗon janguji mumen e nder ngoɗon wuuro e nder guure jeegoma ɓe jooɓi ken tolno 30 fittandu to Afrique du Sud kabaru mo keɓɗen joni ko jeetato mbara taw koye fusillade goto e nder auberge goto ma en gartoye oɗon kabaru to Soudan sifande nandirala yo jeygue darto gasi hanki ha laaɓi ha 8 guila noon nde gasi tan hanki jamma piyanɗe mawɗe puɗɗiti to Khartoum ha e guure goɗɗe kala hewɓe noon finoɓe to wuuro wiyetego Sahara Hassana ɓenne kadi kolliti kulhuli men mawɗi no fewi oɗo saaha umminno ndeɗon sifande jaam ko hakkude États-Unis d'Amérique kame Arabie Saoudita gam wallidde Soudan ha wona e jaam kono teskede général ji ɗiɗi ɗi Hamdan kame Al Burhan kocciti armeji mumen wumti toon ko pellodiral bongal no fewi sifti noon guila tan 15 lewru avril e nder ɗo hittande haytiɗo jarten 1900 fittandu woni ko wara to waɗi ɗum ko kure wonande pellodiral hakkude ɗina généraux ji ɗiɗi e yaadiɓe mumena to joolam jaɓeri Arabie Saoudita prince Abdullahi Ben Salma o holliti ɗo e lewru fandu maɓe gustu kala ko ɓe ƴeññinanno e boyli pétrole mabɓe ɗum noon eɗen gandi Arabie Saoudi jeeya koye cattal ɓurgal mawde to banggue OPP kono kadi taw e gardugol leydi Russie kolletima ɓe gustu oɗon fannu gam teskede jangol coggu pétrole keddotoɗen koye joolam jaɓeli Russie holliti subaka hande o duñci worodde bonde fanude muɗuma ɗum noon ko groupe rebelaji taw kadi ko ɓen seɓɓitiɓe iwɓe to banggue Ukraine ene payi toon to bel gorota région goto taweteɗo Russie mo ganduɗa hande kala saaha janguji ne mbaɗay oɗon nokku ɓe kolliti ɓe duñci ɓen ha ɓen dogui kono ɓe kollitani so tawi ɓen ɓe nangu ɗumen walla ɓe mbar ɗumen jeheten ko toon to États-Unis d'Amérique ñande heccankine jango Joe Biden toon to Colorado eɗen gandi ko toon wayano gam rokkireede diplomate ji ko toon noon o ferguisino e sac goto
o yani hawmimi leydi gorko mo duuɓi capanɗe jeetati ko ma ummina ngu jangu noon hanki Donald Trump arte muɗum holliti oɗo henna gorko mawɗo laamiɗo leydi holliti wonde ne tiiɗi ne wawi laamade leydi fukkima yanne leydi ko ma ummina tiiɗani haydara son gembi oɗo henna wonande 2024 on gembi ñawɗo bofa hollira noon kanko Joe Biden sara galle danejo ɗo omo ñekkikino omo dillina koyɗe makko holliti ko o haali ko wonande Donald Trump anda kanko mo tiiɗi tene kadi omo selli omo wi wen kono kadi hewɓe finoɓe Amérique kolliti oɗo henna naywiri ngam wonande seconde mandat jiɗɗo gembade ngam 2024 to leydi France seppoje moɓodire ngam haɓade kuulal ko fate banggue nawtude yaade foftode mum duuɓi 60 ma fuɗɗito ñalawma janggo yoga e booli a leydi France musidɓe tedduɓe ɗum ko janggo fuɗɗito woni talata janggo o musidɓe tedduɓe no henna wonno kabaruji garanden kikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo monam guiɗo mon seydi moon sar Abdullaahi Sar ketti malaki jaam yo jaam Allah hiranena